hijibinama to galle ma e suuja wiide mi wodani kono an andi wona an wonde ha gandono eɗa hiɓal yettedeni kasa haw dengeje jibinaɗe e tamle fulɓe yiyoytaɗi ɗiddiyade nase he ɗi lumoje ɗi sume meɓɓe e nonne meɓɓa kono onon gandi ko pullo meɓɓa ton ɗiɗo ha goɗo ko gomo waɗi wona hoɗi wuddu ko nafa waɗi ko maalu biccu ɗum hewno ɗoya yawa ɗi meƴa he fedelaji tati leñol ngol jogo kawral on woni fedel ɓurɗo mawɗo leñol ngol jogo andude on reni fedel kawral leñol ngol jogo andude sa leñol ala kawral ala andude onon ko maccuɓe woɓɓe wona yiide neɗɗo ɗi naari haɗe gonɗi to gasɓe woni maccuɓoya on ko anire haɓatani wona o ala ko yiɗi rondorde haala ko ɗuɗon hoore nde ko ɗum taweede mum ɗum neɗɗo ko heɓa ɗum tan wona ɗum wi hen maccuɓoya ko woni maccuɓoya ko andal salade ko goɗɗa salo ko andal fewde ko goɗɗa fewdude ɗanniɗo addiyam newdamone e ɗanniɗo e joga fewdanede ani on wona gootum ɗanniɗo ko fewdanede dokkani hakkude france e espagne e allemagne e amérique e portugal e la Palma e Ris e Italie e kala leydi tuuba to ɓe ɓaleyno wawta ɗannade ɗaɓɓa hunde ko ɓen keddi yaaɓe he baaji ɓen keddi yaaɓe he baaji he ɗi ngara konjam ɗi ngama baali ɗi dimma defe ɗumde taa ko ɗa yiɗtode pulloto nder ha joni pantal kankala ɗi yogo hoore lalala ɓen koye tode maytoɗo koye faaɓini so miɗoɗa o tampere ɗe ɗalide basengal ɗaligal o yeƴi hiino ɗum ayi ko wiide gorko ko ɓiɗɗo gorko ala taganaɗo mere ma andal mumdoyta mere kono ɓiɗɗo gorko a jibbinama tan wiɗama ko gorko gaddeɗeɗa ko aduna ko jihadi gurdam no wonko kaɗiɗa ande ko an haɗi ɗum ɗo yakko no wonko kaɗiɗa ande ko an haɗi ɗum ɗo witto no wonko kaɗiɗa ande ko an haɗi ɗum ɗo hippe kono wonko kaɗiɗa ande ko an haɗi ɗum ɗo ɓamte kono wonko kaɗiɗa ande ko an haɗi ɗum ɗo woppoye Allah ko go. eyo Nessa.